يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri feltima ɓaleri buuɗalirmede fere feñayi windere fe jayi ɓattake bindaɗo jaslari joyi mboy hitande ujunnaje nogase joyi ɓattake men fahati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah kala subaka softede ne ɓeydo e amen faade e mon ngam kirjinali mon calminali mon e duwuji mon e hollude mon ene wela mon ene wela mon ene wela mon ne artira ɓerɗe faade Allah subhanahu wa taala alhamdulillah enen pop yo Allah rokku men nde ɓerɗe men ñiɓata ɗo Allah ɗo nde tawno Allah wi kam ɓuri ɓattade en e ɗaɗi daaɗe men on noon yo hoɗe ɓerɗe men so hoɗe ɓerɗe men tan ene gasa seyɗane wasa dañde emen gueɗal nde tawno seyɗane yiɗi ɓernde durore e o aduna taw miccota ko Allah subhanahu wa taala miccota ko lahar miccota ko an neɗɗo o janggo woni hasbore maɗa ɗum noon ene jeeya sababu neɗɗo ɗo woni kala yo micco moƴƴere hebbina e ɓernde mum Allah subhanahu wa taala ha seyɗane wasa dañde e mum gueɗal wota dañde torlaji e lebte oɗo hen aduna gassowo ha laaɓa yo Allah reen ko belel jeeri tan koko ɓeɓata wonnoɓe ɗo ni rowane ɓeeɓi jeehi heddi ko enen moni kala nana siiɓo beelel mum angel ɓeydo horde nde gasi kala joomum yaha alhamdulillah yo Allah reen ɓe yaaɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe enen ne wonɓe ɗo yo Allah yaafo men yurmo en ko adina jaheten ya rabbi ya rahman ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurimama eɗen calmina ɗo hen ceerno abou baydi kaw ɗo cuuɗi men dulmaji demɓe ɗo en calmini mawɗo galle o ceerno moussa baydi kaw kono kadi en calmini baniɓe debbo o sohna fadimata baydi kaw kono kadi en jejjita idi baydi kaw welede Allah e mum nonne kadi binta keccel baydi kaw welede Allah e mum kono kadi saydou baydi kaw jaaɗo ɗo gonɗa kala min calminima min juurimama en calmini enɗam baydi kaw kala en juurima enɗam sarɓe ndulmaji kala en juurima ndulmaji kala ha waɗi feggere en pawi calminal ɗi e dow inde jinnaɗo tedduɗo woni abou baydi kaw alhamdulillah neɗɗo ɗo jibina ene yiɗi ɗon ene weeli ne horsi
ndulmajinaɓe ko tedduɓe horsuɓe annora e weeyo gandal e pinal fahamamo e ƴelliti jangde pular ha salsalti cate mum yeyni e nangue windere wuuro moƴƴo malago jaam balɗon. ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurimama mi mbara fini sa fini alhamdulillah kala ko waali e jaam yatawa ɓuuri. assalamu aleykum wa rahmatullah. calmina bandiraɓe garane yewtere men inchallah. ya fama adama ile kiyama danda manuho وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلمتي ماما مبلتني ماما نفيبي miñagani mama Allah moƴƴere miñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum won e ma a jarama no fewi en jetti Allah gartirɗo en ɗo hande wawde addude jewte ɗe gownoɗen addude en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en calmini jinnaɓe men wurɓe ɓe en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe en du wonima jinnaɓe men notoyiɓe Allah yo Allah hebbini mabɓe yurmede mum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi en du yimande Allah junnata gurdam ko ɗon calminɗen kaw men ceerno khalil e musidɗam ceerno abdallahi khalil en calmini kaw ahmed tidiane sakho e kaw moustaphe en calmini galle o kala en calmini dendagal taweteɓe to lo havre ceerno samba gangue cuddiɗo mum sohna khadijatou dia en calmini ceerno baya thiam e cuddiɗo muɗum sohna aissata ndiaye ñamowo ñebbe ko ɗon calminɗen sohna zeynaba en e joom galle mum ceerno souleymane sow en calmini mawɗo men moƴƴo ceerno sharif mbodj e cuddiɗo mum taw kadi ko mawɗo men moƴƴo hono mawɗo men Soda Konté musidɗo men guiɗo men ceerno ahmadou sy en calminimo no fewi kanko e cuddiɗo sohna fatimatu konnati en calmini galle o foof e ɓesgo en calmini mawɗo men moƴƴo ceerno oumar diary en mbimo seydi ndiaye ko ɗon calminɗen musidɗo men ceerno sile ndiaye en calmini banum debbo ceerno khalidou e banum debbo annabi yousuf hono sira gakou en calminimo no fewi en calmini lo havre naɓe foof sohna kadja bulla en kamɓe fof en calminiɓe en calmini musidɗo men ceerno ifra karfa so gonɗo e ɗanngal mum kono en gartat ha to elbef ɗo calminen sohna hawwa so en calmini kadi hawwa so to tiri yimme taweteɗo to paari ɗo en calmini dendagal musidɓe men to mbawi wonde jokli windere nde kono en calmini guiɗo men ummu ñallel so taweteɗo to Mauritanie en calminimo no fewi en mbiyimo nde Allah hokkatamo sago makko en calmini jinnaɗo o kadi inchallahu taala en calmini evronaɓe en calmini sohna hawa konté ko ɗon kadi calminɗen joom galle o hono gayne diako en calmini ceerno yahya guisse e sohna gedda guisse en calmini ndeysan jibinaɗo en calmini sohna salmata ndiaye en calmini miñel gueye kanko e ɓesgu makko foof en calmini dendagal evro kono en calmini mawɗo men moƴƴo mo gownoɗen salminde en bayri nande mo goram eɗen ñagomo yafuya sohna ummu on jarama no fewi bandiraɓe mboɗa andi calminali ɗi ko ɗo ɗi dartoto en calmini aissata abdoullahi sy miñi meɗen to Strasbourg e joom galle mum ceerno abdoullahi diop en calmini badiraguelam mouhamadou diop
ceerno Abdoulaye Sarr mi artiradema konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle wata calminal ɗin judde ha ɓurta kono en jejjitta salminde guiɗo meɗen moƴƴo mo Allah moƴƴini kaare siro korsinɗo en jiɗɗo en battuɗe men hakkille mo jiɗɗen enenne moƴƴo julɗo timmuɗo hono Khady Diallo taweteɗo toon to Espagne en ñaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko yo Allah suurmo yo Allah renmo yo Allah renmo yo Allah renmo hokkamo sago makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy mi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina. ɓe moƴƴuɓe ɓe calminɗa e ɓe moƴƴuɓe hettiɓe ɗi calminali kala enen kala en denti en calmitima en mbi amina. ha tenti ɗo ɗon duwaniɗa sokhna Khady Diallo o bambaɗo jontaɗo baɗɗo fayida mo ganduɗa kala mum ko l'islam. alhamdulillah ko duwiɗa ko en mbi amina ya rabbi. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ñalawma hande o eɗen teddiniri ɗum ceerno Mamadou Sada Diop mo ganduɗa ko bibliothèque ko jirliɗo e windere nde. Afrique ala ɗo heddi hen, Asie ala ɗo heddi hen, Europe, Amérique, nonne kadi Proche e Moyen Orient kala ha to Océanie mo ganduɗa kala ko kalɗen ɗi duuɓi kala ko fate tarihaji annabaɓe o fawi hen jiiɗe makko kanko. o wiya mi janggi ɗum e deftere, o wiya mi yiiri ɗum yitiram. Mamadou Sada Diop mo ganduɗa yillima witti hande taweteɗo to Thaïlande, Bangkok, kame joom suudu mum Coumba Ndaw e dendagal gorelte e dendagal yaadiɓe ma kala kono ne kadi Haruna Ngaydo en calmini dendagal enɗamma ha to juude Guriki. an Mamadou Sada Diop mo ganduɗa yilliyanke kala komin kaali aɗara cettuɗa wonde a fawi hen jiiɗema yallah rene ko heewi. so en gari ha to juuɗe Guriki en jatto Guriki koliyaɓe tawi ɗon Moussa Amadou Diop e joom suudu mum Aissata Dia e sukaɓe mum kala en calmini. nonne kadi Fati Diop baɗam, Aminata Diop baɗam e mawniraɓe mon pop min calmini min juurima en ñaguima duwaw en neldi duwaw dendagal windere nde kala. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Idrissa yi jeygue muga huuli ha signi taw koye yamirore jomiraɗo caggal nde maleyka o juuroyimo ɗon ɗaccuɗen yimɓeɓe fo ne cinña kulol. ceerno Khalidou bisimilla maɗa. a jarama Seydi Sarr mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ka mum won e ma. en jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo e wawde addande en jewte men ɗe gownoɗen addude. en jetti Allah baɗanɗo en noon o. alhamdulillahi rabbil alamin. ko wona ɗum ko a jarama ɗo mbiɗa jarannoɗen ɗo ko ɗon jarannoɗen tigui. jarannoɗen ko kanko annabi Idrissa o yi jeygue. andi mi haalnima ñanden eɗen jogui hen fannuji tati oɗo qissa. ene gasa fannu mo jogoɗen haalde ɗo o woni mo wowani nanede no feewi. si ɓiɗɗo yimɓeɓe gowi nande ɗo oɗo fannu wonani toon. to wowi nanede to ko fannuji ɗiɗi ɓuuri wonde toon hay ɗinde ko goto ɓuuri wawde haalede hen. oɗo fannu noon o hewani haalede toon ala. sibi kanko Idrissa nde o yi jeygue nge o
o yi jeenge nge o gasni tan o holla yoga hen yoga e galleji bandiji o holla o yi nde o yi jeenge nge eno jeenge nge hulɓinori tan o muga kulol jaggimo kanko Idrissa alayhi salam. kulol jaggimo noon ha yetti nokku o janga ha ɓurti sibi kulol neɗɗo no hula tan jange nde o janga malayika maydo o faami ko jangaɗo ko kulɗo on ari ƴettimo diftimo rondimo yaadi e makko. nde yaadi e makko noon nawtimo galle makko to ittunomo to wi ɓayde wayini yo nawtumo toon. malayika o noon rondimo yaadi e makko nawtimo ha galle makko joƴƴinimo galle makko kanko annabi Idrissa. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. alhamdulillah ceerno Khalidou no mbiɗa ni neɗɗo ne hula ha jange woni hen kadi nduga ene kula ni ha dogue deedi nde tawno kulol ene bifta haqille ene taga beelal neɗɗo owde ene taga neɗɗo ronkude fewde e fewnitade. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy malayika o juurinoɗomo e yamirore Allah o yeehi ha o yi jeyge o huuli o signi ha o jangama ɗo hol gartagal makko walla holno sifori e fannu goɗɗo mo en gowani famde ceerno Khalidou walla fannu goɗɗo mo en gowani nande. Seydi Sarr mi salminima mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere. mi calmini ɗo musidɗo men Abdoullahi Janor jeere to ɓokki jawe ko toon nawtoten mo gonɗo e foftere mum hande to Dakar kanko e cuddiɗo makko en calminiɓe. o nawtimo ha galle makko Idrissa yettima galle mum jooɗi e on ɗon ñalawma nde Idrissa yetti galle mum Idrissa ronki tan yo ŋon ene ɗanotono hankadin wawa ŋonde ni saka ɗano fadde ko yiko. Idrissa so ñallino horde so jamma ari o ñamanno o ronki ñamde. Seydi Sarr Idrissa ne yaranno so jamma ari taw o ɗomdi Idrissa ronki yarde. ɗeɗo gueɗe foof Idrissa ronki wadde ɗum sibi hulde ko yito nder jeygol to ko o ronki ɗanade e nder ɗen balɗe o ronki ñamde o ronki yarde. so ɗum ɓenni e nder galle makko ɗo woni ɗo o wawa ñibde tan e nokku goto so jooɗimi seeɗa tan o ummata kadi o sosta o yaha nokku goɗɗo sibi hulɓinade ko yi ko to nder jeygol to. hankadin o jiiɓi kanko foof o ronki andude holno watta kanko Idrissa sibi ko yi to nder jeygol to ko. caggal ɗum noon hakkille makko hokkimo yo yaa o ɗufno yo to nder jama makko ɗo rewata Allah ɗo mo jogui nokku mo rewata Allah yo yaa toon. waɗi o yeehi toon o woni toon e rewde Allah yama so duumima e ɗum tan ɗum ɗo iwa e makko. waɗi o natoy to on nokku o woni e rewde Allah. omo rewa Allah omo rewa Allah omo rewa Allah ene walla mo ene walla mo ene walla mo ene yaltina ene usta kulol makko ngol o jogino ko yito nder jeygol to ko. waɗi e hoddude Allah o jibinana ɓiɗɗo
ɓiɗɗo o inniri ɗum matu shalakh ko noon o inniri ɓiɗɗo o. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sahaa jokken golle. est ce que ceerno Khalidou kulol Allah kono kadi dewal Allah ene safra neɗɗo. Annabi Idrissa o ñawi ñaw kulol, kala ko yiɗi wadde kulol heewi e ɓernde he, ronki ñaamde, ronki yarde, ronki ɗanade, nde ruttini hoore mum e dewe Allah selli law. Dewal Allah ene sellina neɗɗo. sa huli neɗɗo tan fiti ka rewata Allah. saɗa rewa Allah a hulata ko wona Allah. jiyaɗo Allah goto meeɗi arde leydi mbiyeteɗi Gabon. woodi ñaaguiɓe mo duwaw mbimo khalifa leydi ndi ne ñaaɗi o saaha ne ñangi, andi hulɓini waɗana min duwaw beele min dañaɗo jaam. o wi son kuli Allah kala ko wona Allah hula on. so on kulani Allah noon kala ko wona Allah hulɓina on. ɗum tagi kulol Allah ene safra ñaw kulol goɗɗo mo kulɗa. est ce que e jarama Seydi Sy. en calminiɗo hen gorgol Penda Houray, debbo gendiyanke dariɗo labtuɗo ɗo cuuɗi men Dulmaji Dembe ɗo. koɗo calminɗen mawni men Houley Amadou Kane. en calmini sohna Punoy Ba e dendagal sohnaɓe Dulmaji, rewoɓe Allah jokkoɓe en ɗam. ceerno Haali Abdoullahi Sy kanko Annabi Idrissa, caggal nde kulol ngol usti Allah rokkimo ɓiɗɗo, holko tini on saaha. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en calminiɗo mawɗo men moƴƴo Aissata Ndiaye Niass to Tarak. ko ɗon calminɗen kadi mawɗo moƴƴo Mariam Tagourla. alhamdulillah. e on saaha Seydi Sarr kanko Annabi Idrissa omo resi cuddiɗo o jibinanimo ɓiɗɗo gorko o innirimo matu shalakh. caggal ɗum kanko Annabi Idrissa o yi annore nde eggi fayi e on ɗon ɓiɗɗo. o tini kay o yi annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eggi fayi e on ɓiɗɗo. caggal ɓiɗɗo o fuɗɗima mawnude. nde ɓiɗɗo o fuɗɗi mawnude, Idrissa noddi ɓiɗɗo o. nde o noddi ɓiɗɗo o, baba Adama ko wasino Shiisu ko wasino ɗinan ko, oɗo wasiya gimmiɗo gila baba Adama ha yettimo kanko Idrissa, kankone ko wasiyano ko. o ƴetti on wasiya kadi kankone o wasiyi ɓiyi ko mo dañi joni o. nde o yi annore nde eggi e makko fayi e on tan, o laaɓama ɗum, o noddi on, o wasiyi ɗum kala ko wasiyano e ndeɗo annore. kayitaji o jogino jangeteɗi ɗi, o totti ɗum ɓiɗɗo o. o totti ɓiɗɗo o wakande nde o joginode. o wi ɓiɗɗo o, ɗiɗo ɗereji watte majje hakkille jannguɗi no moƴƴi. kadi so ɗum ɓenni mboɗo yiɗi toppitoɗa julde, mboɗo yiɗi ɗum. wasi ɓiɗɗo o yo tinno goo e annore nde, eɗen gandi ko wasiyano hen ko. so tawi ene ƴeewa cuddiɗo yo ƴeew moƴƴo, yo ƴeew laaɓɗo. sibi wonko rondi natata ɗo laaɓani. ko gasni o rewni hen ko pop no renirte. ha o gasni o wasiyimo yo janngu ɗereji ɗi no moƴƴi, yo toppiro janngude ɗi. o gasni noon o wi wattu hakkille e julde, julno moƴƴi.
to hakkille e julde moƴƴi. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sahaa jokken golle. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗo ɗo Idrissa woni e wasiyade ɓiyum Matou Salaha enen eɗen mbiya tan enen e jinnaɓe tinnoɗen ɓeyden wasiyade suka men faade dewe Allah. Tinnoɗen ɓeyden wasiyade sukaɓe men faade rende koye mumen, ɓiɓɓe worɓe ɓe e ɓiɓɓe rewɓe kala. Tinnoɗen ɓeyden wasiyade ɓiɓɓe rewɓe ɓe yoɓe nden ndimagu maɓɓe, ndimagu debbo ko farji mum. Tinnoɗen mbiyen sukaɓe rewɓe yoɓe nden hurum wañiraɓe maɓɓe rewɓe ha mbawa dañde dewle. Yoɓe tinno ɓe mbasiyo ɗi annoraji gonɗi e ɓe sukaɓe woto bonnirede juuɗe, yimɓe jibina hande ko artata e wuuro. So en jiiɓi jibinde ko artata e wuuro, en ndenat annoraji ɗi Allah waɗi emen, saabu enen ko en rontinoɓe tan hono ɓe annada baɓe dontinirta ni. Ndaron leñol ngol, galle mo garɗa kala ma tawɗon anduɓe ɗiɗo tato nayo, ɓe ene dondi Qur'ana, ɓe ene dondi sariya, ɓe ene gandi gande. Alhamdulillah koko rontinte tan. ɓayde koko rontinte noon alay saago gonen laaɓɓe laɓɓinoɓe renoɓe ɗi annoraji. Kono hande galleji kewɗi ñifni ɗum ko nattude belaɗe giɗaɗe ha ngara ɗin annoraji geggi, wonti hankadi ni ko sikki sakka ala ko heddi sowona piile e caɗele. Yo Allah won ballo. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy annabi Idrissa hankadi ni andi alay saago rontina ɓiyum holko ɓeydi wasiyade ɓiɗɗo o. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof ya wona jaam. En beltimo no feewi. En calminiɗo baba Sildou Mbodj e baba Demba Diallo to hoore ñiiwa. En beltimo no feewi. Seydi Sarr alhamdulillah annabi Idrissa hokki ɓiɗɗo o ko hokkimo ko fof, o rutti o wi ɓiɗɗo min de komi ngabbowo fewde to asmanuji, mbiɗa jogui on ɗamamuya komi jalto aduna o ha laaɓa. komi jalto aduna o mi ngabboya dow asmanuji. o wi ɓiɗɗo o noon wala a'lamu hal arji'u am la, komi ngabboyo dow asman mi anda min mami artu walla mi artata, kono mboɗo andi kam komi jahowo, mbiɗa ɗannotomi noon ko dow asman. joni noon ko heddi ko basimami ɗo ko pop immade e yam faade e ma, ko dokkumami ko ummi yam fay e juuɗe ma, fof wattu hen hakkille nanga ha tiiɗa. andu koyi komi ɗannotoɗo, ɗanngal ngal noon paami ko dow asman. mi andama mi artu, mi anda mi artata, kono komi jahowo. on tan Idrissa naati e nder soro mum to rewata Allah ɗo, o ñaagui Allah yo Allah hollumo aljanna. koni o ñaagui Allah yo Allah hollumo aljanna no Allah hollirnomo jeenge ni. o joomam mboɗo yiɗi kollami aljanna hono no kollirɗon ɗami jeygol ni. mi yiya kadi aljanna, mi yiya no way kanko annabi Idrissa. ay ɗo tan Allah wahyi malayika denowo aljanna o wiyete ko Ridwan. Allah subhanahu wa ta'ala wahyimo, noddimo haalnimo haala Idrissa ene yiɗi arde ƴeewde aljanna. Allah noddi Ridwan, on woni denowo aljanna, o wi maccuɗam goto ne to aduna to, omo wiye Idrissa. o ñaaguinomomi yidde yiide jeygol, o yeehi toon o arti. nden kam ko Azrail nayimo. joni noon Azrail arti, kono o noddi kam ɗo o ñaaguimami yidde yiide aljanna.
joni noon mboɗo yiɗi mballamo yi aljanna ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou yo ridwanullahi woni men e o ridwan denowo demal aljanna maaɓe men julɓe ñaaƴoɓe gese men aljanna yo Allah ɓooya welede ɓe wele en rokka men jaam enen ko adina jaheten ya rabbi ya rahman. en calmini ɗo hen dede men Fati Alhamdou Niang ha tan to Garli Rewo e dede men Korguel Niang ha tan to Garli Rewo e imam khalifa hande o jangguino Qur'anul Karim denɗi men musidɗo men guiɗo men ceerno mi salminima ceerno Abdoul Alhamdou Niang e ceerno Mamadou Alhamdou Niang e ceerno Kawoy Niang e ceerno Hamidou Niang e dendagal enɗam Alhamdou Niang kala ɗon ɗo Garli Rewo ɗo ɓe ko ɓiɓɓe Binta Keccel welede Allah e ma ko mawnum baboye meɗen ceerno Khali Abdoullahi Sy Allah subhanahu wa taala habri ridwan o saaha kanko ridwan omona heɓo annabi Idrissa habri ɗum ɓiyum holko joltanimo. mi salmitimama Seydi Sarr en calmini mawɗo men Tamara Ba to Tiwoɗo debbo moƴƴo en calmini wondiɓe makko ɗon ɓe pop en calmini Seydi Deme en fof a jarama Seydi Sarr koni woni no Allah subhanahu wa taala noddiri oɗo Ridwan nde o noddiri Ridwan o haalani ɗum wonde maccuɗam goto ene wiye Idrissa ene yiiɗi arde nadde aljanna joni noon aɗa ko jinmi Ridwan wi ala jomam ko jiɗɗa o wi jinmi ko ƴetta cate aljanna ɗe ay lekki mbiyeteki ɗuubaki o wiyey o wi ƴeew hen catal gotal beddoɗa catal ngal yettoyo to woni to o nangto e maggal pooɗa catal ngal o naata aljanna ɓe gaddi oɗo fannu wona kanko heewi nanede fodde no haalirte ni kono oɗo fannu kadi ne woodi oɗo ɓissa ko ni lelori Allah noddu Ridwan to woni aljanna to nde Allah noddu Ridwan o wi ƴeew ɗuuba ki ko lekki nder aljanna to ki woni lekki ki ko lekki kawni ko no feewi lekki kawni ko no feewi no feewi no feewi sa waɗɗimo ɗo puccu ko heewi haalama e makki sa waɗɗimo ɗo puccu aɗa dogno puccu ngu ɓurgu wawde dogdu ngu ene doga puccu ngu tuggi to lekki ki tuggiɗo ene doga dartaki ene doga dartaki ene doga dartaki fodde no dogirta ni nde gasnata lekki ki duuɓi temedere puccu ngu doga gasnani ɓuuɓiri lekki ki Allah ne hulɓini no feewi Seydi Sarr lekki ki ko mawki la ya'lamu qadruhu illa Allah ko laaɓi ko tan hay goto an fodde makki noki foti hay goto anda so wona Allah subhanahu wa ta'ala pewnuɗo ki o ma won noon miijiɗo wiya ɗum holno wonirta aha ko ɓuri ɗum no wooti kadi aljanna ene hulɓini no feewi aljanna kadi no ɓurdi aduna ni Seydi Sarr ene hulɓini ma en mbaɗen misala haysino ko seeɗa Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Bismillah ceerno Khali Abdoullahi Sy e on misala yeeru aljanna haadem arde ma tan mboɗo wasa o hettiyankoɓe men mboɗo wasiyo en tinnoɗen loren leɗɗe min mbo jogui lekki ki innirmi ɗuuɓa ɗo galle men ɗo nde tawno komi neɗɗo korsinɗo leɗɗe jiɗɗo leɗɗe ha ganduɗa e nder rendo men ni e hoore mum
so tawi a woni lorowol leɗɗe joom suudu ma woni denowo ñande kala nanata konnguɗi mettuɗi, konnguɗi ɗi ngannduɗaa ko konnguɗi ɗi ngala ñiiɓal, ɗi ngala ɗo dari. debbo so wone galle toppitima leɗɗe ma maayi walla ma ya acca walla ma bone rewɗum walla ɓamtatako walla darjata. ten lekki ko gurdam, kalde dokkuɗa gurdam Allah rokkete gurdam. sa lori lekki nde pinɗa subaka kala julɗa gaynuɗa koccuɗa kurusma lowɗa satalla aɗa yaha aɗa inna Allah aɗa subhina aɗa zicra aɗa juula e annabi sallallahu alayhi wa sallam aɗa roosaki lekki aɗa rokkaki gurdam aɗa jangto inde Allah lekki kine gurdamum ne arta e maɗa. saabu gosoki mawni a sakkoto hen, ɗiɗi goɗɗo cakkiɗo hen kala ko an jeeyi baraji ɗi. nokki dañiri ɓuɓri kala laarɗo welti hen, kala jooɗiɗo hen alhamdulillah ko an jeeyi baraji ɗi. saɗa wuuri e sa maayi kala ɓuɓri eɗen cohli ɗum, kono cohliɗen ko ɓuɓri rokkori gurdam woni ɓuɓri lekki. lore leɗɗe so leɗɗe lorama kadi doose, lore leɗɗe so leɗɗe lorama kadi doose ɓuri bonde kala ko bonnowo gurdam lekki. tinnoɗen e leɗɗe no fewi. ceerno Khalidou Ɗouba mbo jogui lekki ko innirmi ɗum woni sifa mo kalɗa yeru. ceerno Khalidou bisimilla maɗa e sifa aljanna seeɗa. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr a weltanama no fewi, yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmini musidɓe men ceerno Ahmadou Diako e joom suudu mum sohna Binta Sy, kono en calmini ceerno Ahmad Talla e joom suudu mum sohna Fama Dia, Seydi Dia, yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Sarr aɗa andi aljanna, a jarama ko namdiɗa ko. aljanna galle neɗɗo goto aljanna ene fonde e leydi e asman. sa jokkodiri leydi ndi e asman o a wetti ɗum a jokkodiri galle neɗɗo goto ene foto noon to aljanna to. aljanna heƴata e aduna e kadi aɗa andi galle Aboubacry goto sa haalnama no foti ɓuuri aduna o. galle Aboubacry goto ene wappiti aduna o hay goto anda no foti. si ɓe jangi Azraïl ene doga ene diwa e galle Aboubacry fodde lebbi ɗiɗi taw o gasnani weeyo galle Aboubacry. lebbi ɗiɗi balɗe capanɗe jeegom mo doga e weeyo o ɓennani galle Aboubacry. te kadi eɗen gandi Jibril so umminoma, so Allah wimo nawan nelaɗo naggam, o ummima dow asmanuji omo fay Madinatul Munawwara kanko Jibril. o jogui ko 600 o hofat 599 wibjo ɓen o hofat ɗumen. ko wibjo woto o yarata toon. wibjo ngo so ɗakkitigo e ɓandu he o weddimako o artirigo ko gotol tawaɗo yettima galle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Madinatul Munawwara kanko Jibril alayhi salam. so ɗofima dow asmanuji to omo fay galle nelaɗo Madina sallallahu alayhi wa sallam. so weddima wibjo ngo o artirigo tan tawaɗo yettima ko gotol o weddoro o arta o waɗa ñay ni o artira jungo ngo tan o yettima galle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. te oɗo Azraïl ɓuurimo yawde kanko jogui ko 600. Azraïl jogui ko 1,200 wibjo. te Azraïl jogui e nder galle Aboubacry lebbi ɗiɗi o yawtani o ɓennani galle o. kala ko wiyani woni aljanna ene toon. kala no mawnugol mum haalira ko seeɗa. kala no mawnugol mum haalira ala ko seeɗa ko seeɗa.
bawɗo Allah mbaɗa cikkara oɗo aduna gila yimɓe ɓami tagede, gila yimɓe ɓami mayde. So tawi mayɓe ɓe fof enen gurno hande ɓe keeƴa e aduna he ɓe keeƴata ɓen fof noon ko yahoɓe toon hewɓe ɓen ni ko yahoɓe aljanna e heddiɓe e jogoɓe jibinoyede toon kay alay saago mawnat tan. ɗum noon Seydi Sarr mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande inchallah so haaji Allah en beltima no feewi. En ñaaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won e dendagal julɓe, kala ɗo julɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum, kala ɗo julɗo woni yo Allah hisnu ɗum, kala ɗo julɗo woni yo Allah reen ɗum, yo Allah renan en diine men, yo Allah renan en jawɗele men, yo Allah renan en ɓalli men, yo Allah renan en ƴiƴam meɗen, yo Allah suur en taw ko sutura mo huncotako guilay aduna noon ha e lahara foof. Yo Allah wurnu en gurdam ɗam yiɗi o wara en e maygol ngol o yiɗi, o ummitinina en gummitagol ngol o yiɗi, o nannoya en e weluyo makko. Allah ne wawi ɗum yo waɗan en ɗum, yo Allah hollu en gonga o arsukina en rewde hen ɗum ko arsuki, rewde e gonga ko arsuki. En ñaaguima Allah yo hollu en gonga yo arsukina en rewde hen. En ñaaguima Allah yo hollu en fenade o arsukina en rentade, hay ɗum ko arsuki, rentade fenade ala ko arsuki so Allah wallanima weeɓani woppude. ɗum noon en ñaaguima Allah moƴƴere, en duwanima julɗo foof ɗo woni yo kisal Allah e nden ko mum won e meɗen enen foof e julɓe foof. hayɓe gona julɓe ɓe yo Allah wattuɓe julɓe, Allah nannaɓe kadi e kisal he barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. en calmini musidɓe men foof ko nande ceerno Samba Gangue en en jejjittaɓe cuddiɗo makko sohna Khadijatou, ko ɗon calminɗen ceerno Baya Seydi Thiam, famminɗen cuddiɗo makko ñamowo ñebbe o sohna Aissata Ndiaye, ko ɗon calminɗen Baba Sharif Mbodj kanko e mawɗo men moƴƴo cuddiɗo makko hono Soda Konté, ko ɗon kadi calminɗen ha jettoyɗen bani men debbo Sira Gakou, Seydi Gakou, min calminima an e gallowo foof, bandum debbo Annabi Yusuf. Won biɗo noon wona an tan woni bani ko debbo de, won biɗo noon eyyi mawɗo men jinnaɗo men moƴƴo ene wiye Dieynaba Sidik, en calminimo, en ñaaguimomo yafuya, en ñaaguimomo yafuya no feewi, sibi en kettimo ɗo en haala makko kono en jabtakimo ko faaɗo o noon, ko neɗɗo moƴƴo julɗo, neɗɗo kadi dendinɗo yimɓe, jippinowo yimɓe, ñamminowo yimɓe, neɗɗo moƴƴo mo taweɗo Pikine ɗo, neɗɗo moƴƴo yo Allah yomo moƴƴere. Ko wona ɗum ko en jafnima Seydi Sarr, vakkuluji ne ngara ɗo ene wayno leydi, ene heewi hen ko en jabtatako, wona noon salade men koko heewi ha ɓurti, ene waɗi hen ko joɗoɗen balɗe taw ni en keɗaki. eɗen ñaago yafuya kala mo en jabaki wona salade men, koko heewi tan ɓuuri en doole, yanti kadi enen en joɗaki hajuji ne keewi. ɗum noon oɗon jarlo oɗon jaafo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy no mbiɗani ko noon, saabu neɗɗo wawa jabodade yimɓe foof so tawi a fini subaka a tawi messuji privé ha heewi, ka joom haaju, sa jaabima ɗiɗi tati sa wiyata jaabo foof haaju ma daro, teni kadi mon jaabiɗa kala ɓeyta foof ko yidde korsa tan. Alhamdulillah. skay so ñalawma ari kadi ɗi ñalla wanjade nde tawno ɓerde potani
ma dañ baɗɗo message a jaabaki sikka yiɗa jaaba ɗum walla ka mawni kiniɗo walla jewonde ko yiɗa jaabade taw ala haaju ene hulɓini wonɗo neɗɗo wonata ene wawi heɗade audio ma taw wawa jaabade ɗon faye haaju goɗɗo arta audio ji kewɗi gara yejjita ko neɗɗo tan saabu neɗɗo woni mo wawa yejjidde komo jogodirɗa haaju ko wayno gollal ko wayno gollene hakkude mon walla namdene hakkude mon walla wonko woni hakkude mon ko wona tan salminandu walla ko wona tan mboɗo heeɗo o sa yi audio mum aɗa andi wonko woni hakkude mon saabu ko golle goni ɗon saabu yimɓe so tawi ko golle jokkodiriɓe tan kalɗo gonɗa haqqille ma ene golle he kono foof kadi ko yidde tan alhamdulillah eɗen kala en ballodirat sohna Hawwa Ba ha ton to Nouakchott Mauritanie min calminima min jorimama gila 2020 omo salti dinguiral e nder dinguiri ƴoguirde Jayndeli Weltare TV kala ɓe o neldanno privé foof o waɗiɓe ɗon o neldaɓe lawol gotol ɗum noon an guittowo numéro a totta min tinno batte o hen aɗa wawi miijade ɓe hankkadi ko hewraɓe ɓe jarani tampinde ɓe belani tampinde annene mbaɗa dingiral calta ɗum kala ɓe neldanɗa privé ɓayde ko sehilama mbatta hebda tottaɓe gustana amin teddedi gustana amin frais connexion gustana amin teddedi téléphone gustana amin jindede gustana amin wiide min eldi kaari message jaabaki enen foof koye fen min koyta en calmini sohna Hadja Fa Touré Seydi Touré debbo moƴƴo ha toon to leydi France jiɗɗo yiɗiri Allah giɗo e jaati sohna Zeynabou Lam min calminima debbo mo Gurayi tawi hande to Dakaru ay mbima no ɓandu waɗi mbar ko mawɗum yontere yawtunde omo jeeyno e wannoɓe accident lawol Ndar Louga min nelduma duwaw yo Allah ɓeydana jaam ɓeydanma cellal ɓeydanma hattane kisal kala en calmini Rougui Alassane e Diary Alassane ɓiɓɓe Farmata Baydi Kaw kono kadi en juurima dendagal dulmajinaɓe kala worɓe e rewɓe hay goto en ɗaccani ɗo e yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ene dusodira e musidɗo mum guiɗo mum ɓi neni mum ceerno Haali Abdoullahi Sy dande wele nde groupe Yanabi ceerno Ousmane Ly to kaɓirde to ha mbawon hettade golle ɗe no jarata ni ko Seydou Abouba muluk Seyba gorgol ha ñalawma janggo sahaji Allah Rahman ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu woroɗo windere ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu woroɗo windere Allah windini aha e inde gidamoɗum ɓurɗo windere Allah windini e inde moɗum e inde gidamoɗum ɓurɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo windere jettoɗe godani bakaro kala kala juulen mo sabu mum woodi windere jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi windere holko mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa holko mo jiɗata
Allah itama nganyamanganyela wasalam alfa monjidata Allah itama